أعوذ من الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وبه نستعين إنه خير ناصر ومعين وأفضل الصلاة وأزكى السلام على المبعوث رحمة للخلائق أجمعين سيدنا المصطفى أبو القاسم محمد وعلى آله وأصحابه رضوان الله تعالى عليهم اللهم أيدنا بروح القدس اللهم أرنا الرخاء والسرور الله سبحانه وتعالى odale hafizu reni dire ala salawati e juldele modon hafizu e ihfazu e ihtafizu lidotati wode hafizu no mari firo fere ihfazu no mari firo fere ihtafizu no mari firo fere jonno sitay on tigi andali do sarfo on no jamri modi no hawtindire di fo majji hara oto ni goddi e majji كما دي سنيره مبهبا حقي مم احفظوا ان كون دو ونا في ريد دو ونا حافظ بن حافظوا رينه اور رينه دون كون اي الماكو كارب كو احفظوا حافظوا اي الماكو كو فيرتي كابولار كو ريني ديره فيهم دون او الف المشاركه دون اور ان جينجيمو كا صرفو حافظا يحافظ يحافظاني كان بيدلوه بيرين يعني فيه طرفان إن يتناقشان يتعاركان بيدلو بيرود يتضاربان ما بيعب إنا فرادة كمان ونا قوتهم سينا من تضاربوا على وزن حافظ ما ضاربوا بيندره أما ركوم بيه فر ونا قوتهم أوكي ينو حافظون كو أن أجنو 70% جولنو جنو 30% وهم على الأقل onti ko wakkelo sande ga gol jula ngol kayre kanyande renamo e gondi hejji dum do wadi senala be maki sallallahu alaihi wa alihi wasallam e hadiseje mabbe e gade tan mabbe be maki bi qadri ma tahfazu salataka tahfazu ka salataka ko beru ko hida rena julde ma ndewo ko be dum rena tan qadri ma tahfazu salataka tahfazu ka salataka be maki kadi as salatu mi'rajul mu'min julde ko de yengirde gomdin do sai konti ko gomdin do so naati tun julene o iway e ngal godal ko fandi wo ko fandi ara fam don himo e godal gongal go tawa e ngal hino yubbindir mo kanko e Allah be maki asila as-salatu silatun bainal abdi wa rabbi ko de liaison hakunde Allah e macci don e Allah makko ko do woni ko be gundo defta e di wagutoji jopade ko dum wonaa si Allah daali haafizu ko reenindire ko reenindire reena ko dum si aya o doto yi on gongugol makko ka yaasi on ka Allah daalno don inna salatu kan haali khashaa wal munkari tuma on tigi reenindire de reena ko yi ma dama on tigi tawi reena ki ka yaasi yo andu julde makko ne mo reena de tawde waata mo kayre kadere yende lay tum mo reena ndenyende ko me yeka tum mo raal be cerno a cernali chamon do me yi don rewbe tawande senegal da fop ma mes re tiri dun ka haaju ma be tum mandara dina nga tekki wo ko don me yi wo na rewa yeso don yeso futo bi tum wa imes dina ti ba ga yo jokki haaju ma ha be haaju be kambe dun hay den kin ta on to ko me yalta tan non me fallo dir e jul dun wa fulbe fuuta tawra min e min be he haaje en tay ko am gol min e haaje en beri ki jidin kari ka tum mandara dina en ay an afama menen ko salatul fatima ni wirda dum montay dum kala bakatu jani subhanallah ye me ombe ndo kan ko mi fanke mudan parce que andi e logique mo jogi philosophie mo jogi me wata yadu de yewtare gayna tam qur'ana du montale bakatu jini danke mo fewa salatul fatima gayna dum ogo di yon sitay hawri an salatul fatima mon da wirda dum haaje da wirda dum ko na haaje ni ko sigi do pidji wadda andu wajaba andu ha julde ma dana jaba kan fi salatul fatima dum wati ni haaje ni dum jaba aywa hal dal rene julde el dem fo ala salawati rene dire julde re modon dum fo julu ko takato mai wassalati alwusta e julde ha ko dal nde do hinde tawa e der beedo no sergiti wassalati alwusta am ari fi roji ayi da kan fayni musalla asr julle alan sara yahon e tafsiruje go ay wa ay kan ko tigi mo do wa qila wi ama hiya salatul fajr do ay asri ay ni wabbe ni ko fajr mo be abdan tahlil mo nako fi hon ngi ndere ko salatul asr yon wo ko enden dum
malaikam arnoɓe bimbiɓe ko e nden julɗo ɗo woni ɓe hoɓe hoore woɓɓe kadi ara kiikiiɓe lumtodireɓe aynugol neɗɗanko neɗɗanko kala neɗɗanko no mari e malaikam feɓe capanɗe nayo aynay ɗum o sakko masiboji neɗɗanko ko ɗum imam ali ɓe maaki a tahsabu annaka jirmum sahirum wa fi kan tawalama fi kan tawa kan tawa al alamul akbar ya sikka ko a neɗɗanki ɗum tokosum ko wiyete planeti mawgi ñi fof ko e maɗa saggode mi yiite neɗɗanke goto malaika capannayo malaika capannayo ɗum ko seeɗa no ngo konu seeɗa ono waawi kene cortés alpha konde ɗoma cortés celludane ha gotum no masiboji ɗi yo to goɗɗo woppa pi goɗɗo piiji boy ko ɓen teɓɓitoto fera je ko kunniyota ngal tappon ko ɓen nokki moytino ngal warayno ɓen ɗon hino ayni on tigi welti o boni o moƴƴi o bonni o moƴƴini ɓen ɗon no ƴayni neɗɗan ko dugula allah ko ɓete ceerno wallahi sona ɗum sitano ko onon imminaneno goɗɗo ɗum ɗon kono ñande o mo continue mo haasade on accay onnay o ko dugula waɗantako kono allah noon kanko nano wawi kanko ɓay tum o wodi ni on tigi tasarrufaji makko ɗi mana o fellitoto e gurna makko ɗon no on tigi tabitira wonirano kanko allah gongirta e makko wonde ko yurmeteɗo ko sahib arrahman mana ko jomiraɗo sifa inte arrahman arrahman arrahmatu arrahmaniya yurmede rahmaniyankore nde ɓen ɗon noon ko on saa ɗon ɓe lutodirta joni noon yahunoɓe arnoɓe bimbi ɓen so tawi hawri alansara heewi o juulama tawi a juuli ɓe yaadi e dossier maɗa on a juuli subaka e tawne maɓɓe fana alansara ɗumɗon ko e tawne maɓɓe juulɗa dossier ma noon o naati to si ɓe acci a juulali arɓe ɓen ɓen dossier maɗa ko ƴettato gila futuro ɓe ƴettata alansara donc ɓeɗa ɓe hooti a juulali alansara ɓeɗo kadi ɓe ari ɓe ala haaji dossier mo ñalon ko jemmajo on ɗum ɓe occupi ɗum waɗi woɓɓeni ko nde ɗo woɓɓeni on o ɓenni ɗon no selli kono de subaka nden kadi aroɓe ñallal ɓen ko ɗon ɓe arata si tawi hawri arnoɓe jemma ɓen hooti ɓe accuɗa waali a juulali subaka ɓen ɓe hootide dossier ma vidde a juulali subaka arɓe ko aroɓe bimbi ɓen kadi ar kamɓe ɓen ɓe ari ɓe tawi hay a juulal ma dossier maɓɓe ala haaju ɗum ɗon sawsa ɓe ar kamɓe hayso tawi haaju maɓɓe ɗon dossier ɗon kono ɓe ar ɓe tawi ko a waali ɗo a juulali an e maaki juulla on gueliki ɓenni ko nden ɗo woni salatul wusta woɓɓeni oy ko fana hono ɓennini ko subaka on saabu fana alansara o andi ɗi hawti waɓuto en jangiɗum no futoro e gueƴe ɗi hawti waɓuto baynama subaka on waɓuto makko ko fere woɓɓeni ko fana saabu tawde e no mi yejjiti tabatiri ɓen ɗon almuhimmu mo ɓe addi ko tawino hawren ɗum kon kono tigui tigui ɗi wasude dogude ɗiɗo yeddetere fo salatul wusta on ko allah andi ko honde de ko allah andi ko honde woni nde e ko suuɗiri nde kadi ko fiyo mo neɗɗan kam hitti sai on anda kongele ɗe ɗo fof on andi on hittine fiyo on hawrodire nden ɗo oto o weltina hay wotere comme no laylatul qadri on no comme no wono waliyaɓe allah ɓe no woni suuɗaɓe e meɗen no gasara ko en anda donc so on tigui noon tawi tinni fottuɗa a hormine e biru maɗa a hawrodira e horminteɓe kono so tawi hawri ko yaltirtoɗo e maɗa mazhar jamil o yaltitirɗo yaltitande labande o i oɗo ko ceroje ni ayo basé mo ɓorniɗo ay hutoro ay ɗum ɗo noga sara kon ɓuuri bonde e quartier ji ɗi ɗo foppa anda fillama wonde e qissaji mi jangi ɗum goɗɗo arno e haaju tawi haaju no waɗi ñi e buyno hetti wawɗo o fetuɗo ni mo ñamira ko feeti e sikka meɗa yiɗe ñiri addagal heddidi wo o nokka o ñama o sendinirta o soɗotako o darata kadi ko kanro ñami ma ko soɗima mawana o ñama ngal ɗo gasa kadi ɓe adda gongal woɓɓe rewata ko makko ñiddina feƴƴa woɓɓe rewa ñiddina feƴƴa goɗɗo go ari tawi komo allah huncitani waliyaɓe goo no wodi ɗum on wela noon marta ko wela hewtorede car ko yangande ɗo goɗɗo ko ɗum waɗi so enen ka finde meɗen wona wiitiɗo ko waliyo gomɓintenmo ɗon e ɗon ko ma yi en ka o rewi ɗon anden o rewi e piiji waliyaga ɗum hewtirtake hunde samakalaje allah mantata goɗɗo samakalajo ndaare to annabaɓe allah ɓen fou test ji ɗiɓe naɓi ɗin e sondiaji ɗiɓe naɓi ɗin yo annabajo yeeha ka dewol mum piye raɓe sole ñiƴe on o maya ɓiɗɗo makko waɗe ɓuuri ɗum o andi no hawni ɓaynelaɗo ko sondjikon fof ko sondjikon
wuren ebotako eko gedalje mabbe on sonji ko fayda no riya fi hon wadi sino den ko be sonji be piyama Taifa be solama nyire be hibbama chowo ko do hatti ko di hombo fillani enno ko riwayat marasil ka kasira rek tawaton tata de Bukhari Muslim sai fo ko tata di ko histoire kun tawaton jonon histoire wana hay o foto fotana sennu go kono don ala sikiti do her adno fe do senada do rewde din non ka jonon attaque de Sayyida Fatima ne dun don hay Ibn Taymiyya e sandol din gol yagal mo yeggi ka daftar makko den min haju sunna nabawiyya don daftar ne ayne de o yeggi to o enni wo dun don wadi felliti tabiti wo hon dun tabiti kono o falata e takkade o enni wo ko be ar kabasul baita kono kabs so inadi nga ka dictionnaire ko agresseur ko agresseur dun kabasa se gayni do on lan sala je landi to lan holla on gal ngal windi mi holla on ko ngana mana kabasa ko agresseur ko argol e juhal go arwo tun gigirin ujita bafa ngal nata ujita riwaji no bo nda dabita wo be ari li yanzuru fi be ndaru hal hunaka bay malun eske no ton jawdi julbe ben di hawtandi haande sende gataandi senda kana haande ali bla vitali non watani jaw ma sai da fadi o inni wo wana iti daw mo yibbe ni tawam argol piya lorra kono al muhimu hay sai ko beru konko o widam tabiti jaggetama sunno jaggetama du atakama natama ton kadi on ardo don nati don dabbetugol jawdi jaka holli o holaki wonbe ka sudu ton immi no mono wondo wono holli o holaki wonbe ton potala la hakko ne mabbe dido sonjaji fo be nabi ti selli nele ko be wal ya be wodi mabbe jetta be sera annabi sakari bo wadi be de parti Annabi Musa odo gi kama 10 ans wala 10 ans ko dogo gol fi wata o wadi Annabi Musa o yamo Madina to donc inno wali yon enen kame den ka famu meden ka ko gombin den ko jaben mo yi e kawreto min do hande mi sa mo dera daya debbo jango be do nyama da ko mi andan hirsira fadi jango mi do jaffi po da nyama mi do kansa da goddo nyama impiji harmudi din di jawata mi wona wali ko mami wo itodi ko hirsira ni mi memata hay ko tigi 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 ben hay ko goddo go hirsi ben yakata benata na be wonde be hutima goy kono ko ma be hirsana hore mabbe sibe holo on gelike bay ma fillama do mobe futa goddo wobbe go wo be yiwno ella e dewal mabbe nga be watti hoyde koydi hulbiniri taysi be juuli kar han tigi tigi de be uytaano tayon ko mawdo ruudi do be landi sonna mabbe ko hondu woni ko nyammin dalan ko tawata nana woniri benni hay fus benni mejito o mejiti ha o mejito ni a soccarndi soccire hankindi mi yahon unugol ha ko bandara mo kawo kale bobbi woni ha mi jeyni taymi na warami rawon kan wada ko bitaji ka ko albana na ka be ka gona na je be watti don ka ha ko mi artidori ko maga sa ha ko mi ay ko dum tigi ka ko albana ngol enge nana ru gollo tengol nyaama no ka kango no nyaama no ko no ngol ka nyaama biduni izni sahibi charno wali yaga wallahi billahi na ko ni fi hakkunde Allah ko hewata dum martaba on satti de yelo non en fu martaba on tigi renata nyaamata piji bus garata fiji bus da warata fiji bus lunjitanto de wanda rene la da sallallahu alaihi wa sallam ado benelede konto be wonno da kharu hera ko be na to lebbi de wala Allah be jom su be gerente dun kari woni wali da wala aw onnon non ka gissa da ka o wonno do nyaama de nyiri ni da goto wali yabe Allah be Allah wirni tane ari Allah humpiti wana neddan ke joodi non ko malaikaaji kono be yanda ko ardo e mbadi neddan ke o tay wo ko ni nyaamudo non gon ko bakkaato jimbe mon do itoto wana nyiri woni nyaamudo kono be ko dum do jiata bakkaato jimbe ko in don woni nyaamudo do itana be mawdo on wali on ni sinano argol o do haleno haaju ko wadden do kon ko kuddi wonta tay hore sabu ko wadden o kon to ndinyir don en bonno do ko hada ka sere islam sa
waliyu e neddo shari'a wana hunde wotere yata pijidi waliyu ino hayno resultat mayro bayrama neddo shari'a ko ko feñi don kon nyawata nyawata e dare annabi Musa ya Sheikh Khadr ne be sen dayna toujours Sheikh Khadr kany wolana anna Musa resultat o do ko dum do wadi sima de dum resultat hunde kaare annabi Musa non ka shari'a mo reni ko reni kon kanko ko dum do wi'imo ko wata goddo bonnane lana mu ko wata goddo wari reni nala ni tum ko wata goddo kanyun kadi arnata e horotum nangay mahugol to maadiji landaaki dum don fo no Sheikh Khadir kanyun wadi no reni kanyun sababu on dum wadi reni dum annabi Musa en awa joni bay en dabbirina be istata'ama ahlaha fa abaw ay yudayifuhuma en dabbirina be nyammi ngabe salike joni nen kadi sen mahi tor dem en nembe yobbe yobbe en chonko ma hoden ko Sheikh Khadir maaki wana dum don woni ko wadi be ko dum wadi Sheikh Khadir no wodi yobbe nanen danke no nanen nane danke charma tabitale tariha on kamo wana ne danke mana ne dankejo ka janni annabaji tabitale annabaji feddu ko kono hadi fellintine pawnde wotere wana ne danke ko sabu ko be toyi nyamete ko dun non non kadi heddini iskalon ko ko wadi piron en kala maraka kalami ene femu mo be ko ne danke di sanu ko maran kan kadi rako tan no nyamete nyara ka nyamata ɓen alla dali istata'ama kamɓe jiɗo ɓe ñamɓe tori ñamete ahalaha fa abaw yimɓe saranen sali an yudayifuhuma nde ɓe werraɓe sakka ɓe kara ɓe ñamete koɗo waɗi sikki sakka maɗi seeɗa kono noon hiɗen andi ɗo Allah ɗo siforimo ko abdu min ibadina ɗum wona ɗo sama kalaji saabu Musa ɗen andere na sama kalaji aywa Allah dali wa qumu darane lillahi Allah fewno jura ton qanitina harako e yankiniɓe fa in khiftum si on huli non tawde gaño on juhay on fari jalan juule harma seppude ha fari langoy do awru ku bana ma juulo har don kawre dabeji ma matun juule gomatu hay son may yende ngamay den taw on ka juule fa iza amintum si on holni ke jonon huli gaño jokata on fadkurullaha woni juule tottonde harwana hore dabeji wana hore doguru ko woni fadkurullaha juule ronde do kama allamakum wa an Allah andina rewam ma lam takunu ta'lamuna kunko Allah tan o kido ngande wal ladina benno yutawaffawna beno yettite minkum e modon e Allah hanki kadi jangi wo fi worbe mayebe do kadi ko worbe mayebe rew ben kambe mayata be ki mudi mabbe dum dura be ka wadda dura mo taski quran no hawni de ciar hawni wallahi dum on wodi ko dura hay dakar o yi ay taw yumran heddi don ko ki kala yi no kira drama saku goto tiga ma fatama saku jinay maro mana saku goto tiga ma fata saku jinay maro ne danke on karam ko inta kon Sheikh Bayro anko a goto a adina yo kamale be sendai balle male forse be sendai balle male hande ka kumba jango ka demba jango fa jango la fa jango la an fota reala kambe no be fota ka yarra ko problem mo aduna ko kunta wayda a hewta tun ka wada hecchenki be da be ciare men manno hara o yahay tun ka aisatu wulito e maryama yahon ka maryama wulito e kajjer yahon kajjer wulito e fatima amma wato ni do foko ma nyaw don de fekya non bibbe ben kadi ko mabe fat be fota ter seri en wiiri non ka sari l'islam hay bibbe mo jido sino jodo de lunne ke wada tiinde ko lunno wada tiinde wosina do hare ko ton on yi met tv jono hakkunde dido fo onti ko ma hubbina hakkil ki net sikki hubbana hakki rayta hande kare ki kala ya ci do yumirano joodi ki kala de buyeyi joma dale walla dina be yito wafana min kum ben yettete mo wayataruna be acca azwajan suddibe woni suddi mabbe be jombi wasiyatan yo be wasiyan le azwajihin suddi mabbe ben mata'an ko be dakhmitora ilal hawli hakana tete golitanne o da yata ko nuskhado nuskhirado ayatu talaqi mo jangu de nanta e fi aya cer edda minneno ayatu al'idda kay na ayatu talaqi anne jangi hanki wala gna tafana min kadran azwaji tarabbasa bi afsin arba'at ashhurin wa ashara o do nuskhi o do hari nyaawade aranere den sitay hawri goddo fatike acci de bengu mudum
ɓen makko accanta dépensi ko wura ɗon ha timma hitande timmude har himaka suudu ɗon ko alda iyatinede hayra ikraji. Jooni noon oɗa aya ari itti ɗum noon fa in harajna, si ɓe yaltina noon hoore maɓɓe fala junaha alaykum, hare bakar fawaki on fima fa'alna kon ko ɓe huwi fi anfusina wonkiji maɓɓe min marufin no moƴƴiri. Wallahu allah azizum ko folɗo laamu makko hakimu ñeñiɗo e kuugal mum. Walil mutallaqati, no wadani suddiɓe seraɓeɓen kadi mata on dahmitagol jahmitorgol jawdi bil marufi no moƴƴiri, mana ɗum ɗo ko sari alislamu lelnaɗo kono walaka gollirede. Hande hande si goɗɗo jombi ɗo miñirawmo ma gaɗal jomoɗo o serimo, ka o serimo ɗon o jonnaymo jawdi ndihimo wura ha o heɓa jombi to yowomo, ɗum ɗon alaka gollirede ka sari. Ɗum woni ko ayaɗo fani. Walil mutallaqati, no wadani seraɓen mata un dahmitorgol, ay alal azwaji, no waɗɗi modiɓe ɓen ay yu'tul mutallaqati, nde ɓe jonnata suddiɓe ɓe ɓe seri ɓen mala muta'atin, jawdi ko ndi ɓe dahmitora. Tatibu bihil tatibu, hino laaɓi hino weltora li khatiri hinna, ɓerɗe maɓɓe ɗen baɗo talaki ɓawa cerka. Kono ɗum o aya ɗo o jangite o diwe fes e nder cergal o nanatake ɗum nawoode nanata onde ko ɗum waɗi. Si tawi hawri probléme ji goɗɗa no memmini, en woodi hakkunde ɓeygureji goo kadi ɓikkoye buno heddade kokoye fuuyante ho. Joni ka nene e baaba serti o harayno wa'i wasiɓe ardi ha e hawre ngayka, hiɓe jogii ɓikkoye koy on jogii ɗo ngoya jongo, ano jogii ngoya jongo haɓon mo ɓe inna acciti on sonjoto ono ɓiɓɓe ɓurata sonjade sabumo ɓe mo si accidi jungo on to ɓiɗɗe on soti ka ngayka kanko fima kolanni konon cergal wayi ala ɓiɓɓe rewoɓe. Kum ɗon hande kadi kum heɓata éducation moƴƴuɗo nanene ku makko ne ata kum wana ɓe makko ne ata kum ko ɓuri ɗude kom innete nene makko heɓi jombowoɗo yokku yawka pati makko, ɓe makko haa jaaka yokku yawka pati makko, ɗuɓe ngora ɗon noon hande kadi nene ala baba ala wona hande kadi yaltina éducation kanuɗo e makkum. Ɗum noon sai hawrino nene no jogi jawdi ko wallitora, ndinɗon jawdi ndi wonay fi dépensirtedi ɓiɗɗo on, sabu si tawi hawri ko gorko ma ko suddiɗo, si cergal waɗi ko debbo on accira neki kanko jogoto ha hewtaka jomba ma hewtaka jombe baba on hetti kanko jeyi, kono woni ko sharia immiri. Joni noon ɓay noon on ala jawdi kondi koneyra ko hombo dépense eno fewno ɓe wonduno na gorko on kasi ka sari a wi en ɗon ko nene boobo on jogoto en janngi ɗum kay kadi sala haray ko ɗon sari a holli kadi ko dépensirte kon ko joginoɗo on dépensi fewno dewgal ngal yiiɓi ko amman jonnatamo. Kono ɗum ɗon alaka taskede wattane yila e mum alaka tumbede alaka tumbede wattane yila e mum yalla faa boy Allah daali ɗum ɗo bil maruf haqqan ɗum ɗo jojji alal muttaqina e dow ɓen huloɓe Allah. Ɗen andi noon si on tiggolliral ɗum haray yo andu ka tawa ɗan kon harana e ɓe kadalika onon yubayyinu llahu lakum, Allah ɓanginana ton ayati seeɗa jewɗegol makko la'allakum fi onon ta'qiluna, yon haqqil huwon. Alam tara e bela atinaari ila alladina faade ɓe haraju yaltunoɓe min diyarihim ka galleji maɓɓe wahum tawi kamɓe ulufum koɓe guluji boyi hadaral mawti tawi ko yaltiniɓe ko kulol mayde, ɗum ko banu israila yaltunoɓe ka leydi maɓɓe tawi ko dowgol nawnare ɓe yaltiniɓe ton yaltuɓe doga nawnare tawinoɓe yaadi e mayde. Faqala lahum la allah dalaniɓe muutu jonnon maayi ɓay koɗum jogo ton ɓe fof ɓe maayi fof wonti fureji tawi ɗum noon ko sanction sigaon bane ɗum ɓeɗerano waya toni ka ngaari. Tumma ahyahum on tuma allah hunitiɓe kadi on holliɓe maayi hay guluji kadi yimɓe aywa fiyoɓe andu hoddiro allah gongo dogotako. Inna allaha no allah lahu fadlin, ko o jomɓural ala nase do yimɓe walakinna, so koni aktara nase ko ɓuri ɓuurude yimɓe la yashkuruna, ɓe jarnotanema as kala ka jangude hen aktara jonge ɗo ɗaɓɓe manto ɗo aksariye majorité on fof ko zéro, la majorité ki gagne naka ɓurana ɗo aksariye majorité on fof ko zéro ko bonɓe ɓurɗu dem ɓe jarnata allah ɗum naka moƴƴina. Wa qatilu haɓe fi sabilillahi fina lawol dina allah ngol darora. Wa'lamu ande anna allaha allah samihu ko nono wa kombuɗi mum alimum anduɗo kuuɗe mum. Man dha alladhi, ko hombo woni on yuqridu llaha, mo hino ñawla allah woni afiro ayon
yuqridu Allahu muhino nyawli rasabu Allah barda nyamane hasana mo'ire ko sabu odo aya wadi sitay hawri banu Israil nuno Allah ko miskino wala non be famiro ko Allah nyawlo to do Allah non jaboyto be kasuratu Ali Imran e ka hujurat le to ko surata Ali Imran ka Allah dalu laqad sami Allahu qala alladhina qalu inna Allaha faqirun wa nahnu aghniya ak Allah dalu to ya yon nasu antumul fuqara ila Allah menen nahnu aghniya aywa fayudha'ifahu lahu Allah subhanahu wa ta'ala adha'afan chawan likathiratan dud de wallahu Allah yaqbidu himu tama arsiki wa yabsutu himu achita kadi yaja tamana do ngatamira fi non darnda gol achita na do achita fi darnda gol wa ilayhi kafada e mako turja onone ko rutetadon alam tara e bela atina li kadi yonela do atinile ilal malaifade e jama hore be min bani israil ya be bani israile min ba'di musa fe yono be bawo annabi musa fataade tayin woni annabaabe wobbe gonulitaabe iz qalu tumande be wi anno li nabiyyin lahum annabaajo mabbe on tanjini ko uzairu simejitaali inde annabaajo ko uzairu ma irmiya ma daniya ko goto be do tata irmiya ma daniyal ma uzairu woni ko o annabaajo jantaado do be wi anno li nabiyyin lahum annabaajo mabbe on ib'ath lana malikan imminam men horejo mana amiru chef de bataillon momeden sora sengole mum me yahame wada hare nu qatil men haba fi sabilillah fi lawdina alla e sengole neki on don hara kon don ardoto men qala o maki kanko annabajon hal asaitum yarli onon in kutiba alaykumul qitalu si farlama e do modon hare alla to gati do on habata ya alha saitum bidu huli sitay hauri farlama e mon harande wonti farilla de jodo to don innon on huli ma on ani joni be immenabe do e modo on mara dole data golle halube jabi be fow wa farana alla nu qatila fi sabilillah kum hatta memmen haba fi lawjina langol he be tappi becce wa qad ukhrijina min yaltina ma min diyarina min itta e galleji amen wa abna ina min itta e sengole koede bibbe amen ma wa abana ina wona wawul jam wawul ma'iyya menen bibbe amen aywa o wi aw otori allah nononi mo o yamere falamma kutiba alaihimul qitalu baynon halanen farlama mabbe tawallaw be hucciti be salika jihadi illa qalilan min yi kari fayin ko seeda ben arti majority o gabani wallahu allah alimun ko andu dogo bi zalimin to nyobe wana wande wa fayta وقال لهم نبيهم ان باجو مابو وي انيبه ان الله ان الله قد بعث لكم او امنني ان تالوتا او غوركو الله ويته دو تالوتا ملكا وادي هوري دون عندي دوغا كو بي نونو يب اصلنا ملكا كا اي سابينو كو هومبو ماكو هوندونجو بساباكي كونو داري نيت دانكيو قالو بي وي ان يكون له الملك علينا ko honno la toranta mo hore yagale do amemene preuve mabbe on ko hondum wana hanu haqu bil mulki minhu ko menen buri mo handude e lamu fi hondum walam yu'ta sa'atan min al mal sabu ala jawdi non preuve dala annabaajo mabbe on jaabi inna allaha no alla istafahu usubike o do wadi do mo ko dum torina do lanni jabe jeppilo do alaykum wa zadahu ubaydi mo bastatan ya jende de tawata ko den nabata lamu wana ko ko sikudon do minal ilmi ganda minal ilmi ka ka fil ilmi afan fil ilmi ka ganda fa huwa a'lamu minkum bi umuril qital jaka ko burdan do wa arto kon non ardini yeso imam ali ibn abi talib burdo andude sahaba be fu edo irrande mabbe edo irrande ne la sallallahu alaihi wa sallam ko be jombinaino be imma fatima be maki zawwajtuki bi a'lama ummati mi jommini ma burdo jangude mafti ande fu Umar ibn Khattab tigna qirti ka sahihul bukhari aliyun aqdana ko ali yu uri memme fop andure honna nyaawirte ko honna wa ko honna nyaawore nawrete e ko wana dun cerno dun don ko hay ko suudaki dun mana ko inte kon daruriyun ma dun ko tawato dun ko tawato andirte dun fina taware finu do ande dertman de wote dole sai na ali den e gandal makko nga dum fina do wona andi no woduno e futa jalo enna no gasino fu adere mo den bismillah bi fuddori dole sayyiduna ali
karimugal ni wodi hay wi'aybe wi'aybe wonde o wana o dal sonna sayda fatima ko gonte nene an jaara ko kongol inde yumma fatima de wayduta wodi be dum ngema be fuuta be telimina to wana no do ko nenan zahra woni woyye yo nenan zahra sonjaa be nabuno zaa ngi tata jaara nenan jaara golita zahra fuuta fi gandal makko gal dum suudanaaki hay god yoni en yoni en katawata on yidret histoire on ko jango yi on kaari yehi jango gol no kaari yi on jango do bagara duubi didi bagara gor bagara to on non naati ne to sey naati sa yurmi won ba yurmi charma ko mofte den ko addi de kon ha hewte do hauna ki nenyo de o landino lan ko fi hon dum hara wadi be yimbe no murtiran yito naata e crete yagal ma wonani angal dina fas min ko hunde watara kat naadi naata ko salino benne laado winda ko be mako no reena en majje ko gol naadi di naata ti jarno abdurrahman ne laado maaki addi min naaw kitabal lan tadillu ba'di abada fani no jogiti de dum no majjata garanti ko dandata en majje dum no hadama winda asi hande be majje re hondo are ko to on lasi di on lasi di on fuddi yalla faa do go didi on holli en wana ganda wana jawdi kari ma dubi kari ardota ko ganda wal jismi aka dole joni makadi dole tembe wallahu alla yuti makka mulkahu la makko ma himo jonna do na yu'ti sanu ko yu'ti on ko mata ko ngello on ko himo okka kono do ko jonnugo mulkahu la makko ma yasha ummu haji wallahu alla wasi on ko yajudo bagora ko yajudo yurmede alimu andudo handudo yurmede makko wa qala lahu nabiyuhum annabajo wi ani be joni hande do sohlira landagol e landelo inna ayata mulkihi no mande lamu makko ngon kanko o do taluta mo wadano lando ayya atiyakum tabutu ko de arato on kesuwa harame maggal tawreta no e maggal kala piji wala tugordo annabi musa jogino no adino don tugordo o baba adama jogino tugordo baba adama tugordi annaba e feddi ben faade nabi shoy bono jogidi fop manji ko kama be don di wonno ko e dum o do annabi musa yetta jonna wotur ko dum non allah watte non goddini tangal kesu alno e maggal e ayi atakum tabudu fi harana maggal sakinatun de yere ko wonata wonkiji mo min rabbikum min morde jom wa baqiyatun e kedde e ko hedditi restan mimma taraka alu musa kon ko be ngoranda musa accuno wa alu harun be ngore annabi harun tahmiluhu al malaikatu harako malaikan kebe rondingal yi on malaika be yi on kesu ngal be addangal be yoddina inna fi zalika ma koko jantana la ayatan ku mu'jiza la ku wanande on in kuntum mu'minin ay fay hawri on ko mina dum ari be hendi be yi kesu ngal be jaddi on ton be fofte tani hara dem be do jabuno be falamma fasala talut bil junud bayra annabi taluta fokki asakhir bayra taluta fokkiti kanko e konungum falamma tuma fasala fokkituno deparuno talutu taluta bil junud kanko e konungum qala umaki inna allaha no alla mubtaliikum ko o jarri boraydo ko o testiraydo binaharin changol gol tawete yeso dode de den hewta ngal haramo beno don da hafeti dum andirton ko jarabu yeto hewten tan diyam anorawi poyno ko ilata kon dan ilaytu don ano don beede don de mo don da karonde o makinum faman shariba minhu kala on yardo e maggol falaysa minni hare o jaka e jamaa ha o jokkanto kono me wanda ngala wondi ka hare me de wondi ka yaadu kono ka imaniyan me wanda go didi on ganyu kadi so yari yardo wolo ay hare wata e tonde ka fa handa kadi hare fi makko hare ne mo foti wa man lam yat'amhu ummu meedaale non jang o yarali yettaali yana yari fa innahu minni amma haray ko mene wondi ka yaadu o kaberde wo illa man yaghtarafa gharfatan siwa ghurfatan no wadi siwa na on nyedudo nyedande ka jungo do bi yadihi ka jungo mu fa sharibu haray on don bonnata mana nyedande wotare fi itugo ka dande yore bi yadihi bayno be hewti kon wanno fa sharibu minhu be yari a ciangongol be fop illa qalila minhu majority on gadi si kana seeda be ni heddi awa joni at arno mo bi landi ben ko be buylo mo bino landi de annabi taluta afande de annaba jom wadane be taluta hoorejo buyduuti e der buy heddi seeda
on seedo non kadi be ari haa laawol buydu yidi nder on seedo ngeddi ga yin fani seeda seedita ma seedita seeda seedita seeda joni heddi falamma jawazahu tuma de o yawtuno chaangungol huwa kanko talutu walladheena ma'ahu be wondube makko amanu ma'ahu be wondube makko tay ko gomdi be mo kadi qalu be wi la taqata lana yawma bi jaluta hande e mara dole o lan be nder jaldo nan be wi'tay ko kende kadi ngi mabbe ko ngi worni kontum ko njaldo fu mudo wa junudihi e koneli makko qala alladheena wi be yazunnuna be no felliti zannu yaqine annahum kambe mulaqullahi ko be hawrebe e nyaawore alla den kam min fi'atin qalilatin ene ko feddeji fedde hun laabi jelu mara heewi fedde fandunde galabat kande foli fi'atan kathiratan fedde uudunde bi idhnillah bi andal Allah wallahu allama as-sabirin monde munyebe walamma barazu bayna be yaltiti ka hare li jaluta be yaltani jaluta wajunudi kanko e koneri makko qalu be fobe fonditi be wi kambe julbe ben rabbana joma afriga alaina hibbu amen sabra munyal وثبت أقدامنا تبيننا تبيننا دندام مرتقلنا بمضان مرتري باوتو وانصرنا واللومين على القوم الكافرين بيه بيه قرابي فهزموهم بإذن الله بفولي بي يدون أي الله أن المكو وقتل داود النبي داود ورجال هران النبي داود كو بايكم بايكم قلت مكو يعني كيندر كونهم بيه بيه يتكو هيري بيه يتنو داقا جاكو يا دايمو فوي قرر قردار مفق غينا اللامو هيري بيه يتي ناكي بسم الله افهم صوفنا يا كهار اماي لتوني بني كو داود وني كفول كفولي ني كونو داود بنلاكاتو بنلاكاتو كو بفاي كو النبي كون بنلاكاتو يا تشالكا واتاه الله الملك انتما الله اوكي النبي داود لا باون جيم دون لاندو ييوي دونتي لاندو والحكمه ان بانكا كون كادي نو يالتيتي وعلمه الله عندنا مما يشاء كلك وفعل ما عندنا ولولا دفع الله الناس بعضهم ببعض تتوانا ونانا الله جنياندي يوغا يتوا في تروا لفسدت الارض ليدني بنينا كما تون هبو سونو غدو كو بنيو كما هبو مود دارتو دو في ماكو ولكن الله سبحانه وتعالى ذو فضل كجو على العالمين يدوين درنفو تلك غوغا جانتادو ايات الله تعالى نتلوها عليك من جنغر اما بالحق غوغا wa innaka la'alla min al-mursalina ko ajaya enu labe tilka ar-rusul benu labe do faddalna min murni ba'dahum yaka ema be ala ba'dhum do yaka jannu bukhari la to khayru ala musa alla tigi irrike yu nula be burji at-tafadulu bayna al-anbiya thabit burdi niveau ko eden andi gade der be burabe do fo kono la do ne afdalu jami'an jonno on ɓurɗo ɗon fo on ɗon inna wata on ɓurnan e maɓɓe Allah noon hino nelimo yo o yottin e meɗen hara en andu ɗo nulaɓɓe no ɓurdi o daro kadi bange to ena tan ɓurdidinan e maɓɓe hara ɓe ɗum deke ɓurano ɓurano maki goɗɗum nelaɗo ko woɗɗitiɓe ɗum ɗon hashahu rasulullah sallllahu alayhi wa alihi wa sallam ayyafala dalik bal qala llahu jalla wa ala ala lisanihi in attabiu illa ma yuha ilay minhum no e maɓɓe man kallama llah on mo allahu yewtiri waɗugol hito on e leggal wa rafaa o ɓantani ba'dahum yoga e maɓɓe darajati darjaji kasa yiɗina muhammad min orki annabi isa gaɗal yumma mariyama on albayyinati hujjaji ɓanguɗi e mujizaji feñu wa ayyadnahu min sembino be ruhil qudusi sayyidina jibril tay kambe wondata makko sono o sabu onela ko o paygu no haton jini e gardi kor jano ko gardam sano be waray haynela do du be andino ko be paygu wono suno tirmizi fillori no ko be seenoto voyage mabbe arano on tumano gasahara duu mabbe ina fatawa o don oya kanyu yi utum a travers ke mandeji di o jangono ka tawre tadi o faami ko annabaaje walati o fanyina nali fo onoddi walandi ko hombo jeyi kum pay kumɗa ɓenni ko kaari ɓenni hon ɓuuri ɓadodirde e makko kaari ɓe noddi on ɗon sera ɓenni oɗo so o yehi sam si ɓeya humpita kifi makko yahudi ankoe ɗum ɓe warayma ɓe wañude mo kala no waane humpita kifi makko ɓe waraym o ɗo woni anda am nabi akhiru zaman o ɓenni honno andirɗa ɓenni ko hewti ɗo mi yiɗi kala ala leggal ngal tawɗum ɗo sujjanali
ona non dum yallo ala hayran taw dum do tay sujjanaale de yaw dum po ndirgol jodagol on fo jodi dum kale dowdi o jodi banga hay leggal ngal itti dowdi mo den natterane goto ah hayne laado tele be mari garde porte mum kono anab e isa non nelabe irri ko be nelado hebe wunda ko be bobo andi ko ma heba garde ko kendejo kono sen naaji bidal hara munje sare ko wono munjirno sare annabi luto en den ala munje sare ko dum goto su sabada de re handa wa ayyadu bil qurs wala sha Allah si Allah no falano makkatatal ladina si mo falano forsirde ben warindirbe warindirtaano ben min baade hin baawa mabbe min baade ma jaatuhul bayinatu baa hujjaji dum arebe kono non bay hono labbe ko arata ko yottingol wana musaytirina alaihim stay hawri be jabi fa bi hawani wasbe jabali Allah forsata be accide be hono o jonni be kon te ko hurriyatul ikhtiyari e liberté subago ko fala walakin sukoni ikhtalafu bi luton ri famin huna ma man amana on gomni no min huna man kafara on yidda wala sha Allah sallahu no fala no forsir debbe maqtasalu be wari dir tahma kadi wala na be tumbe fo gomni walakin Allah sukoni Allah yaf'alu ma yurid o wa ay ko fay muy ko ya ayyuhalladhina kana min amanu gomni be amfiku dépenser de ton sadaqa wadon moqereji mimma razaqna ko goddo kon ko Allah arsiko min qabli ko adi ayyati ya arda yawmun yallal la bay'un fihi ngigo ala e makka sakko yeyon hebu mbudi ko sottiro wonkeji mo cerno mo hebi ya nyamu yo itu sadaqa nan yo nan hakkunde ni Allah sana dum o mijiti ke do fi aduna go kunni hande de wani rono gasa e bimbe arami ko mi mari gondo koko zabur dawla ni ko malaka fi min malika illa ma akalta aw anfaqta amara hay hunde ka jodi masana ko nyamuda ma defansu da ko jin noni don tigi mai ka bay si mai do joni no hodi e araybe kama ma faatu de don har ko linyebe dar si lati mbul ka ji be hodi hodi spay e yi ka goddo wadi accident hande be arabe wala mo ko liñu gol mo jetta ko jegi ma chamodo mo fi mayde dum wadi de balde sara lion to e yi ka kasagu remor citernol essence nga o yi ko ngal wadi ko no resultat ko hari be anay mo jukibe jokki o ya marsandis mo no bonde wonki jino mayde kambe arabe dabbo do ko be wurira an nya be no wala mo o ki de mayfo yo no gonga bayro yilto dum don ko buri musude kon inna allah wadiri an ayi ma wallo wa man hakku ne ala no musiyara drama Allah si ternoal ngal be ndata ko inflammable ka ko no be ndata non inflammable shari'ul listi'al ko kunni hubbi an non ara tindo da dun non suma ron ngina ko Allah ina reni ka bi yitere ma en do ko no yinda wata bado an ara ukko da ina ko Allah takki dun ya Allah tawaya ma aw ko adina nyande hewtude yontigi wakkira depense nyaama sa hay ko atida ko heddani te mayre ko depense no ko wantani ma baraji ko nyaama no da ko perdi la min mar sa ngol la wala khullatum ronan jaatigi yagal no ton ko na wongal wo Allah riwu na di fo riwi sabo modi aya ko dare al akhillau يوم إذن بعضهم لبعض عدو إلا المتقون فان جاتي بن نياند دارغا حاري بفو كو بي ايبي سيوانا هولونا بي الله بي يتندير بن جاتي سبو الله حمي دونا دو فمي ديون سبو الله نان اون ناني امين كاني يدي اون سبو الله اوا كاسي كون دون سبو دير ان شاء الله الله اكيرن سبو اللهم كو بن دو وني كو الله dan dali giggoma la fayde sina dum ko heddi kon fo to tay kon ko giggol sabu goddum go ala perdi ben ala da fi ne tuta mo be kulo e wata qatta bihum aswaabe janjinga en sabu wujini fo giggol ta jaha ko na aywa Allah subhanahu wa ta'ala dali den nyande subhanahu wa ta'ala o dali den nyande wonde gal jati yara nafata wala shafaatu wana tefore wana hollere den dowto tefore tafata hombo be innabe la la tanfu shafa'atu shafi'ina baya bombe to ko ben wal kafiruna heferbe humu zalimuna ko doni tonyube Allah Allah bajje senido
wembo do haqqillaaji la ilaha rewetee gonga nafare do lorro more wali ala illa hu siwana kanko al hayyu ko wurdo ngurndan dan kala ka fuddi ala ka hattata woni ko duumi do wurugo al qayyum ko o darordo masala ha kuji jiyaabe ko o darido darande wana kaari ko yete dari keda ko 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 wiyete cena daramani darani ke fi jango ko tan me wala dum be jodi ko mu faamara to o daranido ko kipudo fi ya kuji tagore ne fo la ta'khuduhu nangata musinatu marra muqaddimatu non wete sina fuddode do yimba wala nawmu wana do yimba lahu ko kanko tum herani la magol tagugol e jeego ma fi samawati ma fi ardi kanko ni kasamu je kare man dhal ladhi kombo na yashfa man tafa indahu kama ko illa bi idnihi wala idu ma yamak ay la yashfa ma khuluq li akhar illa idha adna allah lahu an yashfa tagaga tafan ka tagara sana allah dugani kemo yote fu de do ay o do ay ko jiyaade kebal e der fecce den tati de feccu ngal men tawade ay di chapane tati yewtu de fi refore feccere go rim feccere go tabintini feccere go tabintini ko tabintani allah rek ya on gal non ko jangare tabintin to fore tabintani hay mo wana allah kon non ko dunga ya allah de watta ya'lamuhum andima bayna aydihim kon kon yeso ma wama khalfun kon kon baa mabbe wala yuhituna kambe non bi howindota ko bi shay'in nay hunde ma almihi e gandal makko illa bima sha'a suna birgal wa hadinga wasi'a yajani kursiyuhu kursiyuhu makko as-samawati as-samawati din fu wal arda ilayhi kursiyuhu makko ko ite kursiyuhu ko hino yaji ha hotiti asmawji din fu ileedi kursiyu ko laamu arsh ko qudra ko kombawji kay kursi ko laamu makko wete kursiyu makko arsh on ko dum woni e mbawdi makko ni wala yauduhu tampinta muhfuzuhu marinu goddido didi e ko ni hakko ni majji wala aliyu kanko ni towdo alazimu mawdu la ikraha fid din farsa alaka di forse alaka dina ko non ka fa kanje ta huno ni forse alaka dina forse ala e wi ugol o do ko bidda sari anana ala e forse mo ko matu ngol dina mo de ka ko non on sari anana le mi forse mo yo o se do la ilaha illallah wa muhammad rasul sallallahu alaihi wasallam ko di ko ko kan ko anti hay dun sari ko hano kuno nan tamilu haray no ko jonne mo hurriya to jokka hore makko fama sha'a fal yu'min wa sha'a fal yakfur oyi fala go mi fala o yo acho qab fi an forsela qab bayna rushd min al ghay majjara den e pewangal sen ndiri marba hakilo ande fama yakfur bi taghut kala yadru ka ta ghut kon taghut ka ko ta taghut ko kullu ma ubida isma si wallah kala ko rewa dofta harwana al ko ta taghut karon yedduro dum do yu'min billahi gomni Allah faqad istamsaka hare o jogi tike bil urwatil wusta boggol holare ko te urwa sikken tafsiri dum do urwa ko boggol mo tawata mo jogi tike kinol e awde andi kon dum yaya kinol e awde kinol boggol ko humir sey ko humir sey ko kamede andi ha ton no ko bona ni rom jonno aray kunnata dum kun kadi haray kun dum hore mo tekkina bit ana hore boggongol to sakkitorde maggol arabe taari ha tekki seeda fi wata firto e udole on do wete awde on dayne kinol jonno sai hauri satti ha awde ne sorrama ka kinol ba ma hore nagge ko ngi wipiti o karan yara karan firto ko hande kadi okay ngol non boggo sinno di sornira makadi kinol ngol awde o podi sorta ko vip de watare jonno ko kon ngol boggol ngol wete urwa boggol Allah boggol hola abbo eti ha jogiti do wo hare o jogi tike o yalla o yeyo kene baddi photoji ina asbabillah jami'an dara boggol ni ron o jogi tara am jode kala jogiti do ngol boggol don hare o jogi tike boggol hora lam fi samala ngol ta yafa wallahu allah samiu ko no wo ko ngudi mo alimu adu ko Allah Allah waliyul ladina wanigido ben amanu gon den kanko ni heftudo fi ma yukhrijuhum himayatina betuma wotuma min az-zulumati tabayyan annibe kefeu ila an-nur adab an-nur liman waladina bayanum kafaru yadube awliya'uhum bildibaben at-taghutu wasalam yukhrijunahum salamujina yatna min an-nur tabaka an-nur ila
الظلمات نبقى كنيبه كيفهم اولئك بيدو اصحاب النار ونيهم بييته هم فيها خالدون وتوين قبلوا تنمين gira ka atal ko ci on fuddi don haka samin mali mo do sai hawri ko be bi mai don hawri ko ci jul salatu wahshati ko wadante salatu wahsha ko julde ma salatu awwal ci dafni ko wadante mai ko de kam Allah no wadira sabu nen julde ra on ci gidal a tefo rek mun kare na ki no wallito mo ya kan ko mai do on ton hasi be tefe mo tefo ne hoye ala na tafi ko so julde kitu o yana dunka ado baginti ade wala harako no nyande sura ne sura ma hande jemma dela to dafni dira ala la ilaha illa allah yudayu haka sami wa alim allah dara di merane taka sura bi sapo riwaya go ko ne la ma riwaya go ma ki ko inna anzalna firat alqadr ya taka sura bi jital bi ndi de mo ima ena ndu langol dar didi hordon alam tara ebela atina lenala lelledi hade oya haje ibrahima arno wenji annabi ibrahima fi rabbihi fi jama makko e jiti fi makko ham onere be ko namrut fi honno made do an atahul lahul mulka fi tungala no okimo no lubi walam idh qala ibrahim tuman annabi ibrahima kuno bay dun do hari annabi ibrahima ko pay kunno konte sam bayo jibina maka burure hewtugol makko hewto to ngana ngondire prema be deba on ngana ngondire namrud wi kanyo woni Allah on tuma annabi ibrahima maki min won do Allah ngo yuhi o wurnay o yumitu o war qala numrudu wi e ko dun non da seedini re ko Allah ma ana min kadi uhi wa umitu be kan wada dun do are Allah ma burala o yaltini maccu be gido o wari o ya waccini waccite be ya uri wenne o wari kanko wari o kanko wuri ni wala ko ni non deba wadi tre bu yi non ko ni wara ka gade be deba be wadde tun hujja wa do be addude hujja ko argol bonnita on hujja mabbe don preuve mo sina dun kan kada addo non kadal goddo go tabinte do ko Allah ko do ko dalil annabi ibrahim mo fahla bonnude on do bunu feew itam no hakkila yimbe on do dum don wala wargol gola la wudatu gonga annabi ibrahim hatallo o fe'eni mo kadal etape goddo go qala umaki qala ibrahim annabi ibrahim ki fa inna allaha no Allah mo mi rewata am min yaati bi shamsi min al mashriqi wa adde nangen o itangi ka fudirde bimbi bebi mbi ayenge yaati daga ka ni ngi arda ka ayni awa faati biha min al maghrib an kan itirne to o na itir itini ka la itir daga sako o nyana habu haja ngubi ko men an kan itiri nge gangi arda gangi faati biha min al maghrib atri itiri nge ga adra nge abu itabla te kafara deba angasi fo abu hita muga alladhi ngin kafara yedde kay hande kali wata ya dalaw wallahu ala lahi bil qawmi zalimin afa natabihim bitun aw ma kalladhi ma dum fillo fi on marra rewno ala qaryatin asare ko uzairu uzairu o do be jino tawle taw o do be jino ne ha de selli o addinde be yi den win wa isa dun do sana biddo Allah den yo do Allah la uzairu ka de yahudu uzairu ibn Allah ko ba wonde do tawre taw tay tawre taw de fonde lan ciki fi me wala walli fi tinen de wonir nonon Allah Musa adde non da no o addane be fiye be feew be boyro ko dum sabu na ko addirno ko feebe jangune non be hebal hetalawa o addine tum be ni no an ko biddo Allah do on hena ni me ah o yi kasare wa hiya khawiyatun tay sare den konde yewunde ala urushi hare kipodi mayre le fop mayre ko da yanda ko horano ne kono fulanchike kala wi a annayu yi hazihi llahu ba'da ma ta kon na do wonete tan der do sare bawo may gol maye ajike o hawo wonde dum no metti kanko dum o yi Allah makko
jodagol mi jodo no kaari darri dum o fokka no satifi dar non kanyo no wana no wana fasi Allah dali habbu mi wallana o hebi ko ne tay kon mumal ko ente ilmu yaqin kon ala haqqul yaqin bisir fi mu andi Allah no wala na fi wandade kono ko honno Allah wala tan dum do woni wanda dum fayin ko uzeru ko uzeru eh menda si fami eh ko sendata o do Isa Nabi Ibrahim arayo dom Nabi Ibrahim kanko umarno ilmu yaqini kankari mo fala mu mari none haqqul yaqin kono hewtaade kawlanga to dom Allah kayfa tuhil mauta ha Allah yi monangu cholli din ko yi o sedo ayta na dum faala mo andi kono ko ma o yira sabu mako yitare o do kadi hino andi no gomdi ni kono ko honno woni tawo mo wanda Allah non dali habbo mi hollete kono ko e mamere wata aywa fa amatahu Allah 100 aami Allah wari mo dubi temede to wale filla e defte sira de wo o immino o immiti kanko tay fune makko hechimo ko fune jowon tay fune makko hechimo ni jitino ndirti ko ngata na kafe ko ni jitiko no jon nyande bande tay inshallah fa ma ta lami ata ami Allah wari mo dubi temedere summa ba'athahu antu wa min jinna qala Allah landi mo kam labista ku dubi jelu wanda do sa sa jelu wanda do qala o ndari o yiti ta ko makko labistu yawman aw ba'da yawm ko nyallal ma fekere nyallal tani ruvini hi o siki dum ko nani mi yoti do mi fini jiwa Allah dali na qala balla bista mi ata an dubi teme dar dawani kay ata do joni non sede dum fanzu ila ta'amika ndaru nyamete ma wa sharabika en jaram ma lami tasanna wayla dubi teme dar do ko nyamete ko wayla Allah no wodo dum do horon kay wati dum be sare duwi teme dara non hida nyaawa tan do kanyugo bonare wanzur ndaru ila himarika faade e babba mamba wonduno dama wal naj'alaka kafiyam walane ayatan mujzal lin nas dembe daru babba ma bandon hari ko marga marba wonki ka mama yifas wanzur ndaru ila al'izami faade e mabba ko mai hayori ko kayfa ko honno nunshizu ha modo jata joro aina haya no mogo jira summa bawa me mogo jira naksuha min suddira de lahman tewu ndara dum don fo sayi dum don hara ya ande honno me moddi tira de sare na falamma tabayyana lahu bayranon banganimo qala o maki a'lamu joni non min yi ilmu yaqin mi hebi kadi hakku yaqin ko majri mo ndu mi andi mi felliti anna allah ala kulli shay'in allah no wayi fo to man le kadi sikki sakara sana hari hay timi sikki tagi kono do tan e dira laba aywa wa idha qala ibrahim jantara nabi ibrahim ma qala ka rabbi joma arina qallan kayfa tuhil mauta kon no wudir ta maybe qala alla dali awalam tuumi ibrahim ha jena gomnal qala o ma ki bala gomnal lam odo kala ka wari ko jaborte ko bala jawabuji din ka hala arabu ko bala e i dalo mana ko bala e i e ajal e na'am e jalal e jair ido jaborte ka hala arabu bala on e na'am kandi di jaboramo sitai nafu yo adike maka laisa malam mala alam taati bala ma alam yaati warade bala gadi jaa aywa wa amma i on himo jabore kanko ena mo heddi di fodi hauta kono kala dali wa yastambiunaka haqqun huwa hibelando ma ene hara ko men foda kon ko gonga fi darnganga ul ma kambe i hi warabbi bi wadde jama ul i warabbi aywa do kanyon kadi bala o jabori sabu ko nafu yo ari bala ono woniri mi gomdine walakin sikon li yatma inna qalbi ko fi jabran den deju qala alla dali awa fa khud arba'atan min at-tayri nangu chulli nay fasurhunna ilayka
yettudi adda faade e maada fasurhunna anka ittudi takko e maada sano ko anka Allah dalno ko do ko yettudi adda faade maada ila adda di difo majji munjitaadi wada bantu thumma utuma ij'al wada ala kulli jabalin e kala fello de pelle de reno da do huttutodo do min hunna e teewudin cholli juz'an banture wotere thumma sidum gasi manjitoda ko legetereru e aljacciru e woreru e gaboru ko di nay woni ko noddo da ko aduna da munjitulado andi ajillindiriji di fow walini banture be fere ontuma noddandu be inde thumma du onnantu noddaali nodda legetereru ari yati nakadi areta sa'yan e yaccagol ayye do teewle gedereeru non kan kudu sakiti wono mo bondira iwada mo onira go kuni wonti lebe woni yam wira ara yorota ko wa alam sidum anda lana la azizun ko fola la mako hakimun yenyodo e kugal mo masalu alladhina misal be yunfiquna bayna depansa amwalahum jawlama baden fi sabilillahi ala wadina allah gol ko honno du way depanso fi na wadina allah gol darara kama kali habatin na wono gabbere ukketende leydi ambatande funna sab'a sanabila biliti jeedidi pudi jeedidi fi kulli sumbulati wana e kala pudol mi ato habbatin gabbe temedere du wana jeedu temede jeedi jeedilabe jeedi na 700 jono ali bi ebere wotere ayndi ke garbe temede jeedi moye na wotere peti na der non ko do wonno ko kula ko da wani e tono maado si tawno harabe marbe no anduno be aljanna buri badade e di wallahi ko dangi Allah ta'ala yeti jola fobe uka kago kabe anda hay kambe nafi kay goddo kreya konto banki di marbe ton ama e abasi jidu go go dudal gota ma ko ko yahugo la do julir re wotere ko fusoja inne kari wadi julir be min kambe dani julir min ben an dani julir ko ko fusno si ben ma dani julir bo julata kare Allah na rebe ka julir be nata fa ko nella Allah na ta'ala fala be dana julir adno ko kono yimɓe no hojitori ɗum mana ko ƴettugol hundere tahata ko ɓurata ko hadise wi aɗo wuren hay fottanaka sellugol makko fofo winugo man banalillahi masjidan banallah law baytan fil janna yahuma ha yakatara ɗum wata juulo on tigui sano ɓuranon ko aqimu salata li ko ninne julde wa atu zakata kono on tigui ronka wadde ɗum ɗo fof jonnon nden julirɗo hono jogotone ko gandal kipino heɓoka jangge sa ɗum heɓi ka joni wallahi si jangama hay seddu tetta on to waydu tetta den de wona yeddu tetta gandal on non si jangaka kema on beja to e majjude ara anda hay fus aywa wallahu alla yudha'ifu masana lima yasha wallahu wasi'un alim alladhina banu yunfiquna banu depansa amwalahum jolema baden fi sabilillahi ala waldina alla thumma la yutbi'una harabe jokkintinale ma anfaqu kon kobe depansi mannan wajitugol wala adha wana ekkitirgol ay bingol lahum yunadrimu ajruhum barjari mabbe inda rabbim kala kharajo mabbe wala khawfun alayhim wala hum yahzanun qawlun ma'rufun kongol no modjol wa maghfiratun e munyagol ko torotodo on toroto jokkinirako khairun dum don dido didi buri modjode kongol modjol fandangol dongol ñamde fo ñande mi dawe kam on cialata ramasi umar on semmir okkilam fi allah ko wallitoro o dépense ñande fo on joni ha on tawi gonɗo ngol lekko ngomi tawno jonnude o andi sigo yawɗo fi waɗa infi a waɗa réaction moƴƴo he ñande fo ñande mi okkude ma semmir joni wonmi ronki o kono ɗon ko fo boni cialaddu ɗo dey wallahi o faranoɓe ɗo wonde anni e molanaɗe kono anni e ɗen ɓuuri feere nde mi ala hande ara yaafe ha lawol gongol ngol kongol ɗon allah daali ngol kongol ɗo ngol wiyete kawlu maruf wa maghfiratun e yaafagol komi dewata ka moɗo ñande wo kon khayrum ɗum ɗo ɓuuri moƴƴude jogade baraji min sadaga tin idi sadaga yatba'uha adhan muhino jokketa ɗum yermitugol ɗum ɗo ɓuuri moƴƴande di hande dcml en ɗo ko 2000 won ɗo huccira ɗum wallahi kone ankadi harata ñande o ñande mo dawaga hala on o ki kono bonni sa yelle ko non fewdere de yatba'uha adam mo jokkata do lor surtout fewndo do noddobe do wola a yara bu fi hendo goddo ana dina do ne wo ara bu re ne met ana yeddo dini do layo do ara wallahu alla ghaniyun ko o yondini do e koy dokkoy koy o koton taw sikum haaje haaje ko do da bane woni po dambude de naturam hebbo moddere makko ne halimun ko onen no wakati
ya ayyuhal ladina kana bi qawlikum bi la tubtilu sadaqatikum wa ta'um bunir sadaqati itaton din perdon baraji mo bil manni wajitugol wal adha yakitugol lor kalladhi wa awwana oya yunfiqu mona depansa malahu jawdi makudin ri'a annasi kayina de himbe be ko yi e bakari okay wala yu'minu billahi wala ngongo gomjana allah kala moy don wala dum ande so bala ne kefero so no tiga so na dagi doko dum wal yawmil akhir o gomdi na nyal sakita ranga famathaluhu misal awwado dum okitoro jawdi mun harako e yinare kamathali safwani hino wa no fetere ko woni mo yadim ben ko wa wa fetere alayhi harane de do dem fetere don turabun bullahi bulla halaram hibbe fetere ne fa asabahu arhaba fetere ne wabilum wabilire ndiyam molanaade hibba ka fetere on tawata don bulla yi fatarakahu acca se fetere ne saldan ko ni borde jalbi sak bulla yi wo dokere ko non de way o ngokko wajita ma okko kay harako e yinaare yimbe imo okkude ko dum woni bullaare ni ka fetere ko don dokke makko den ndiyam dan ko dum do woni yinaare ne yinaare ne ara yola fop yehi hay hunde tawata taake non la yaqdiruna ala shay'in mimma kasabu be wawe ta hettude hunde e konko be faggiti e sadakaaji ko be sikki be okki nyande daranga ko dum woni e moyta daranga be inna ayna ma ayna alladhi anfaqtu wonto ko mi defansu no wonto ko ireji di tay fo perdi no wallahu alla la yahdi afana fa qawmal kafirin be yimbe hefa do darota won do darode en naira no be duran so na cheronga صدق الله العلي العظيم بالحق.